الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان الله يوم الجزاء bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe on calminama on juurama on ƴamanama on mantama aha ñalawma korka ene ƴame ha no fewi noon no ƴamal ko duwaw aha bandiraɓe sehilaɓe ko almudo men Ousmane Diam Malick Ba arte darsu men yewtere korka la ilaha illallah oɗo koɗo tedduɗo koɗo mo ganduɗa a oppatamo galle ala saɗa yaha jeere aɗa yewtude e makko saɗa yaha jama aɗa yewtude e makko saɗa luloyo aɗa yewtude e makko saɗa hurno aɗa yewtude e makko aɗa fayi jeere aɗa duggana Samba Diallo aɗa wiya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so ɓooyi mbayla kadi mbayla bar mbiya subhanallahi wa bihamdi subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati la ilaha illallah aɗa yewtude koɗo mbiya subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati ha ɓoya tampande tan aɗa arta jeere aɗa jogui suppu kanje aɗa jogui maafe aɗa jogui domoda aɗa jogui galas mbiya allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid aswa yettiyade galle kadi mbiya allahumma barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid ndeysan aɗa yaha ndeysan a ñaƴani a waɗani lati a waɗani coquette aɗa wiya wala hawla wala quwata illa billah an noon papis noon a yornani ñande hen aɗa wiya wala hawla wala quwata illa billah aɗa wiya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ko ɗum ɗo oɗo ndeysan koɗo tedduɗo yewtirte balɗe capantati aɗa wonde koɗo ma jammo e ñalawma ndeysan koɗo sa yiɗi ɗum jewton ha minuit ummoɗa calguinɗa juula darɗe ɗiɗi ceerno son holɗo jaariɗen en jettima a'udhu billahi minash shaitanir rajim mbiɗen bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin jettuɗo hoore mo gila jettoɓe goddani la ilaha illallah muhammadur rasulullah bila arrahmani rahim joom yurmen hertinde o yurmi yimɓe fof hay ceerno Ousmane nan hen kataba rabbuka ala nafsi rahma allah farle hoorem yurmede o wi omo jogui kartal o windi ɗum kanko jomiraɗo subahana taala yurmede makko idima mettere makko jomiraɗo subahana taala yeftere makko jaafoɗon yurmede makko huftidi hunde fo wa rahmati wasiat kulla shay fa sa aktuba lilladina yattaquna wa yu'tuna zakat holɓe ante Ousmane alladina yattabi'una rasula nabiy al ummi ɓen yiɗɓe al mustafa sallallahu alayhi wa sallam bandiraɓe sen ndeyo makko en jettiɓe maliki yawmiddin kanko woni lamɗo ñande yimɓe joɓotede kanko woni lamɗo kanko jeeyi on ɗon ñalawma kanko woni maliki yawmiddin ndeysan enam innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir ñande darde o nodda limanil mulku l yawma lillahi wahid qahar hay goto japotako to lamɓe goni to directeur woni to patron woni hay goto haalta allah na haalata wa khashi'at al aswati lirrahman wa khashi'at al aswati lirrahman yani yimɓe deƴƴinde yimɓe teyinde gila kagginde yimɓe ɓe ɓonaki comci wona sernaɓe wona yummiraɓe wona babiraɓe ko inde arrahman ari ɗon maliki yawmiddin yawmul jaza ñande yimɓe joɓatede bandiraɓe sehilaɓe faman ya'mal mithqala dharratin hayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara on baɗen ko moƴƴi kene fote nene bere mawto woy toon on baɗɗo ko boni ko fote nene bare mawtoɗo gari nangen ɗemɗe ɗe jamteɗen allah e nduɗo lewru bandiraɓe sen lewru yurmede eynam ceerno Ousmane ɓen watɓe bonna soɓe jeddi noon guri mabɓe cetto juuɗe mabɓe cetto guira mabɓe cetto kadi ko alwi bandiraɓe sehilaɓe eynam اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون سمن جدي الله كل ما بتشامبوني مورسة بغتا حال juuɗe maɓɓe ceerto koyɗe maɓɓe ceerto koɓe gollanno min kay mi yehino ga mi haalino ɗum ɗo mi mooɓi ga mi jamfima ga wala hawla wala quwata illa billah ɓe mbi guri mabɓe onon kam hottawa oɗon ceerto ɗe ɗo bone
بيكو الله سيتيني من وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء من كويكو الله سيتيني من أون قالوا لونفو الله سوى لعمل لورو هذا سوى لعمل نانجي هذا سوى لعمل نقولو هذا سوى لعمل كويدا هذا كان كوركما هونو كان كوركما نمغل لو فوق الله هاني دum jani hen guri mabbe cetto ko be madanno wala hawla wala quwwata illa billah yo Allah wurtu en e haalde ko moƴƴi e jantade ko moƴƴi kala kongol kalda ko winda ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid kiraman katibin ya'lamuna ma tafalu la ilaha illa malaikaji teddudi onon nyaamo onon nan ebe kala ko golle ebe binda ko golleten ebe binda ko badden ebe binda ko kalden ebe binda ko cuudiden ala ko sudoro Allah allamul ghuyub ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur wala hawla wala quwwata إلا بالله يعني هنون غرفو يبكو قلنا أدنكو إنام يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين so tawi ko kalde fo tawi ɗum ndeɗo deftere mbi wa waylata ya waylata mali hadha alkitab la yughadiru saghira wala kabira illa ahsaha way heegi yo nde deftere nde ko hunde fo windama ko ngajornomi ko ngoɓannomi ko ñumbimi ko la ilaha illallah nam ñande hen ɗemɗe cetto juuɗe cetto koyɗe cetto koɓe mbaɗanno ko ñande hen goto fo yoɓe yufimi dinahum maliki yawmiddin jazaahum alhaq wallahi allah ko gonga fodore makko gonga so fodi o waɗat ko fodi ko jomiraɗo subhanahu wa taala nam ceerno Ousmane moƴƴuɓe noon jaada e moƴƴuɓe bonɓe gonde e moƴƴuɓe nde wona aduna ko toon ɓe gonno alkhabithat lilkhabisin walkhabithun lilkhabithat wattayibat littayibin wattayibun littayibat la ilaha illa allah ɗum noon suɓo giɗo guila e aduna bandiraɓe sehilam janggo haade makko dogde o dogma o wima min kay bu'dal mashriqayn bu'dal adu wala hawla wala quwwata illa billah nam ملك يوم الدين لا إله إلا الله يعني يمبي ندرسو تشات هاي غور بوناكي تشومشي وانا وانا باب هنا يوم الجزاء الله فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شر يرى أبو هريرة وي نلادو صلى الله عليه وسلم وي صحابة onon kam hol pertude e leñolam be biya rasulullah e leñol ma min cikki pertuɗon komo ala kalis ala marchandise ala bagage omo yehi fayit omo yehi banque tamsi dafa ñakka dafa yakule jaralul wona ɗum o yide ala wona ɗum wona mo jarnani marchandise mum wona boluji ɗi wona tasaji wona baggeji ɗi wona solleji ɗi o wi perti e leñolam ko on garɗo darde omo addi juulo omo addi asakal omo addi dewe allah hakiru o ƴetti oɗo o takki oɗo ko waɗani o ñaami jawdi oɗo o wari oɗo yen o fi oɗo yen ayaya ɗum ko sukaɓe ɗum ko keddi ɗum ko mbinnaɗo o jalki ɗum la yashar qawmum min qawm asa an yakunu hayran minhum ay mo jalkita ɗo e tan ko ɓurma joni noon ñamlel ko joɓel ɓe daro dargue baraji makko ƴette ɓe ñohnoɓe kayɓe waji Coumba Sylla no waɗi Coumba Sylla nan ɗo tan wallahi sa yima ko ɓorni ñande deftungo kaari en o koloraji tan o ɓorni robbe jaune o waɗi hen kaala violette sa yimo elle tan drapeau Soudan o wawa hay makkiyade so makkima yesso makko jiyaƴe o waɗaga rouge à lèvre o waɗɗum en hinere o ƴetta couleur jaune au lieu ko wadde ɗum e blanche o wadde ɗum mi anda hoɗɗum o wawa maride couleur tan hay paɗe makko tan kanko dal ko ser quoi ɗum ɗo fof tawe toon nam Samba Diallo waɗi omon ɗoran huyo walla ala liggey hoore ñande mi rokkimo dépasse dokkumom dépasse kadi farma rokkimo sabunde kanko e daro ala ayaya qawlum ma'rufun wa maghfiratun khayrun min sadaqati yatba adha konngol moƴƴol ɓuri sadak noon ñoore rewa hen toñere rewa hen jalkide rewa hen a bonni kalis ma a dañani baraji kanko o dañi baraji mo dokkuɗa o dañi dépasse kadi o ñaami baraji ma wala hawla wala quwwata illa billah baraji ma joɓɓore walla baraji on toñowo ñohowo taƴowo
ƴette tette ɓe toñi ɓe so baraji makko gasi ñamani nde yoɓaka bakruji maɓɓe ƴette pawe e makko o wedde e jeygol rawahu muslim wala hawla wala quwata illa billah ey nam peysirɗe ko gonga ceerno ousmane kadi ko allah wi wal wasnu yawma idin il haq faman faqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa أولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون لا إله إلا الله محمد رسول الله حال الله كوكا بيسد كوكا والله أو ما بيسدم تندي أو ما لام أو ما بيسدم كوي هو كوانتون تيان عثمان بني رن وانتون بني جامع بني كيكير بني كورك بني ترانتي بني ديسمبر ولا حول ولا قوة إلا بالله أون وني بني رادو أون توجي هوري مم أينام وما الله يريد ظلما للعباد الله توجرا هو توجي كوي من بندرا بسل أينام يوم عائشة omo sifos yumel safiya o wi ko ni o suuti jungo makko ɗon kadi ko yinno wiide o yinno wiide gilɗo daɓɓel nelaɗo wimo a haali konngol songol wonti daha songol waɗama e geeci daha wonta geeci wonta daha o wiide gilɗo ko daɓɓel ɗon o yinno wiide daɓɓel tan o yinno wiide nelaɗo a haali konngol songol waɗama e geñgol wonta daha la ilaha illa no foti kalɗen ko wayni oumar ibnul khattab e aboubacre ɓe mbi bindan mabɓe liggontoɓe an on wayɗanade ya wi nelaɗo yo rokkumin ñamde on ari wi nela ya rasulallah Umar e Abubakar mbima ya rokkuɓe ñam o yayi ɓe kaari o artema o wi nelaɗo on kaari ɓe mbi hi komin ñaam so ɓe dogi ɓe ngara e nelaɗo ɓe mbi ya rasulallah minen komin ñaam o yo ñaami tew makko wona mbiɗa on wawi ɗanade ayaya ɓe mbi on wawi ɗanade enen no foti kaalen konngol ɗe ganduɗa ene fusa wuro wala hawla wala quwata illa billah enam Muaz ibnu Jabal nelaɗo ne wasiyomo gueɗe moƴƴe wimo ya Muaz nanga ɗemgal ma nela nangue ɗemgol o ay oɗo ɓiɗɗo nangu oɗo nela Muazum ya rasulallah e yimɓe ne tefte ko kalata ko o sakilat ko ummok yumma wasima araɓe noon mbiyata o wi aɗa sikki yimɓe ne jinɗata e jeyngol taw wona ko ɗemɗe mabɓe liggi ɓe jejjiri maliki yawmiddin ɓe jejjiri maliki yawmiddin ɓe jejjiri on ɗon ñalawma yimɓe joɓatede ayaya hadith rawahu Tirmidhi bandiraɓe sehilaɓe aynam wal asr e oɗo jamanu Allah wati ko wela fo o watira kanko wi bismillahir rahmanir rahim wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr e jamanu e takkosan Allah kala ko wela watir sada watir Allah sa watir ko wana Allah a wadi shirk e nam de la do gole mum fu sene wata yo watir Allah aha a watirta bamma a watirta cernuma a watirta da'ir ma a watirta lewru a watirta hoota Allah non wi wadduha la amruko o watiri gurdam al mustafa sallallahu alaihi wasallam enda ko horsina wa innaka la ala khuluqin azim onon holon al mustafa sallallahu alaihi wasallam enda am Usman ali wal asr innal insana fi khusr neddo fo koy perte gori ha heddi hol ben ci Usman ben wosindir be mojjere be basindir ndeysan e mojjere o nyumbodo odo ko moji o la khayra fi kathirin min najwam illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin ay islam bayna nas e ko nyumbate ko ala ko moji sonano on jemmido sadaq umo jokki ennam so yimbe tata jodima dido jahara ene nyuma goppo goddo dum ene wada o suno al mustafa yahra wadum ene suno juldo fran sunade bandirabe seylan ben golli mojjere be basindir e mojjere be basindir e gonga be basindir e munyal bandirabe sehila dum no won diine men korka ari nangen demde de eden dusa odo korka eden dusra mo ndeysan bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad eden dusra mo raditu billahi rabba wa bil islam dina wa bi muhammadin rasula eden dusra mo kadi subhanallahi wa hamdihi subhanallahi alazim subhaka جمع يلوم فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون الله نجوجي أرسوكوجي أكورك أرسوك إتاسك أرسوك هتو هول هتو فاي ما بيلتن كلمة ما هولتن جمسودما ما سون جودي تاسك كدين جافي دا بكر ما هول جوجي الله لا إله إلا هو لا يجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه
ومن أصدق من الله حديثا الله كوك رندين نيدا دارغيتو هل بودا تنتو حالا هاي غوتو جوميرا سبحانه وتعالى ورسو حالي هاي غوتو جابوتاكو اي نام جوميرا سبحانه الله جل ويسو الله دجي كالو على سو الله حالي كالو على كونغول مكو حق اي نام وله الحق وله الحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.